Bienvenue chez Salim au Lac Rose. Envie d'un cadre paradisiaque? Faites un tour chez Salim à 30 km de Dakar. À quelques jets de pierre du lac, l'hôtel chez Salim est entouré de dunes et de fils à eau. Ah, quelle merveille! Un cadre romantique pour retrouver votre tranquillité. Seul ou en amoureux? Venez vous détendre et apprécier ce paysage à l'exotisme particulier. kolli ɗi yo ummo dow eɗen puɗɗo joni joni so Allah lamɗo jaaɓi wadde yo kolli ɗi gummo dow. Bismillahi rahmani arrahim. Caggal ne jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah wallahu taala alayhi wa sallam. Eɗen gandi hande noon ko émission men ar Potten Piindi. Ar Potten noon hunde foof ne jogui ɗo fuɗɗorto. Mataw Allah hoddiri hande ko ɓeɗo worɓe yontaɓe ɓe kuccodirɗen ɗiɗo laafaji joɗɗi e ɗiɗo kolli e ɗiɗo wutteji joɗɗi kamɓe kuccodirɗen hande ɗo holton to joɗiɗen ɗo joni joni noon e nokkuji joɗɗi ɗi noon eɗen gandi ko sali pottuɗen ɗo hande e Potten e ar Potten to potteten Piindi TV pottoyten. ɗum noon on calminama on juurama yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo gonɗen ɗo ɗe gonirɗon kala debbo e gorko suka e mawɗo o ko Rugi Sall debbo mo Tigguere Siré walla mbiya debbo mo Dalifort kañum tigui jogoto fuɗɗade yewtere nde ganduɗa en puɗɗorima ɗum bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokku en wortorade alhamdoulillahi rabbil alamin kadi ko mbaɗɗen hen kala ko yo bandiraɓe belto ko mbaɗɗen kadi ko ganduɗa bandiraɓe jiitaki hen koye mumen eɗen ñaagui yafuye eɗen kuccodir noon e gorko jontaɗo noon omo waɗi laafa taw noon ko laafaji awsaji joɗɗi ɗi ɗon omo waɗi kadi lone joɗɗe omo waɗi wutte oolo joɗɗo omo waɗi kadi ceen makko o waɗi kurus e jungo ngo montour banggue peggue ɗe on so tawi en jii ɗum eɗen gandi on woni Ngarwinoowo. So wiyama noon Ngarwinoowo tan eɗen gandi hakkillaji meɗen ɗi kotata toon tan mo yettinoy to jogorɗo e hotoyde to on woni Ngarwinoowo Jallo. ɗum noon Ngarwinoowo a salminama a juurama kada yettama manama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala alihi ashabihi sallallahu taala alayhi wa sallam. caggal yettude Allah e julde nabi ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib en jetti Allah lowɗo en cellal ha jooɗiɗen hande yomul jumaat kadi an Hadja Rugi Sall min mbima Sall tawi wona kikiɗe hande o tagui ɗum ɗaɗol ma no tiiɗi saabu aduna o fof hecci ko guure 5 gueɗe toon woni gueɗe wuuro ɗon salsalɓe fof aduna o fof gummi rewi hen ko Godo rewi hen ko Diara wuuro Tugunde so en Ñooro Lamire julɓe rewi hen ko mayatake nan hakkude Dombonne e Kulli Madde Bukari Masina joyiɓe ɗum ko suudu Kaba Ɓaleeri ndu ɗo Khalilullah mahi ɗo ɗe kecco aduna o fof a jeeyi hande noon sababu o ko ar Potten Piindi TV noon tigui Siidi Baylel noon o wiyani ar Potten Piindi TV o wi radio mon ngo ko aljanna radio ji aduna ɗi fof ndeysan aljanna de no weeli
noon Siidi Baylel wi radio mon ngo ndeysan ko aljanna aduna o fof wadde Piindi TV ɓeydama hen aljanna eyyi aljanna aduna o fof ko noon tigui wadde so tawi haali Siidi Baylel eɗen gandi ko on gorko tigui koye makko paaɗen kadi ko ñalawma ko konko tigui jeeyi ɗum somi wima Ngarwinoowo moni Siidi Baylel Caam ko mbiyata kam a jarama Siidi Demba faati julde muudo yero guelaje jaaƴe Bocar Djeliya wuuri Demba Malaw Labalana ɗon ko holtoon Demba Malaw Labalana ko tanum kalmade Demba Talo ndeysan to talɓe guidi noon ko ñangɓe ƴettatano ko Saykou Oumar fawi junngum e dow becce taaniɓe wimi yima taal ɗum woni Labalana fof mo jiiɗa jettaɗo taal ko taanigo Saykou Oumar yetti ɗum ndeysan ko ñangɓe ƴettata noon ko Saykou Oumar yetti taaniɓe kanko Siidi yetti taaniɓe mana taal kono ko ñangɓe ƴettata noon kono bammakko noon ko Demba Hammadi Binta Hammadi Makka Dembo Ali Amir Sadio Mbolo Birane Demba Dia faɗɗa laaji ɗaleto mbaylo jeeri ɗum ko jaraguel ɗon nawtuɗama bamum bammakko ummi ko jaraguel ndeysan min noon mbimoɓe ko nguumeri Samba ala gallaɗi ndeysan kanko wawi joom gallaɗi en kala mo gaɗi kanko Siidi ɗanotako no wawriɓe mboɗa andi kay hakke gandalam haalanen nenen so tawi gumɗo woyi ha mi wi Allah waɗi kam gumɗo ndeysan Allah dandi hen Siidi ko gumɗo ɓurɗo joom temedere yitere nde wonno wona yitere yiyata ko hakkille e ɓernde saabu ko ɓernde yiyata Allah wona guite guite bani adama ina pamɗani yiide Allah guite bani adama ina pamɗani yiide Rabbi samawati wal ardi ma baynahuma wadde so tawi mi nani haala ma ko ɗon tigui wadde Siidi Baylel sa haali ɗum ko handicapé o yiyata wadde ko jibina ko o yiyani o jibina tan o jibina taw haydara o yi o ardi kono kanko ɓuuri joom temedere yitere ɗum no yarata hono ɗum yarata enen jooɗiɓe ɗo ɓe taw wona bindol hayso ujunere neɗɗo sa wi o kaari wiyete o ko kaari wiyete o ko kaari wiyete ha ujunere neɗɗo ɗe gasi hay goto reftantamo hen enquête ha aduna o gasa o tawata komo andi ɗum fof wondi ordinateur kanko ko cerveau makko woni ordinateur amen ɗum ala e nalankoɓe windere nde sona kanko Allah rokki ɗon gueɗe so Allah rokkima haɗima gueɗal Allah rokkete gueɗal so tawi wiyama Siidi Baylel Caam ne anda ko baylo mbaylagu noon ne ganda jomum tafat Siidi Baylel Caam konkoye foof e wasde yiide omo tafa walla o tafata aha o tafi holko tafi holko waɗi mi wiide o tafi saabu awalu men enen fulɓe joguiɗen ko bifirɗe ko guri aɗa andi ɗum o wifi kanko wifantuno mbayla mabɓe ittumoye ɗum tan ko nde Allah rufi mana nalankagal makko nde o woppi mbaylagu ngo faate jimɗi kala ko baylo no gollire e less asmane omo andi ɗum noon wadde ɗon tigui en calmini ɗon Aliou Adama Kanté gorko mo ndendori saabu so tawi en kaali mbaylago en jejjittama wona kadi ko lamɗo mbayla saabu ko tanum Semoudu Kanté on woni Aliou Kanté eyyi en goɗɗata ɗon joni noon en goɗɗata ɗon joni konko Siidi Baylel Caam caggal nde umme mbaylago o faate nalankagal so tawi aɗa andi duuɓi ɗi eyyi hay somi anda duuɓi ɗi min kam Allah waɗi gandal hakkude amen ko 1966 nden gandudirɗo nden ganda momi kay heyɗi ndeysan min mboɗa jangga Qouranul Karim Allah waɗi garimi kay heyɗi mboɗo wonde ceernam ko kawam jangguinto noon jiimomi kanko Siidi jaribami e makko ɗum rewi ha goppimi andu waɗam Qur'ana nanmi nalankagal kala ko dañmi nalankagal ko Allah e nela ɗum kanko Siidi woni sababu wadde 1966 tawi Siidi Baylel watti yimde tawi watti yimde ko adi ɗum walla ko ndeno fuɗɗi ko ndeno fuɗɗi walla ko hol nden nde o ari kay heyɗi o arde koye nalankagal makko nde o yalti nalankagal makko premiére e donduɗo jibinaɗo o adori ko Matam
Allah waddimo e jinnaɗo mon Amadou Koli Sall en Amadou Koli Sall en ngaari sa woppa en baydi hamal luuti en nalankoɓe nalankoɓe leele wadde sa tawi haali leele ma addu en Samba Diop leele en Samba Issa Sira sehil makko no heccirimo ni fof jibinirimo ni serniɓe ko maari ko sehil makko Waly Sagui en ɓe pop ko yimɓe makko Ablaye Thienel en fof ko yimɓe nguumeram fof o wonde e mabɓe goto hen fof mo jokkodiri sikkata ko on tan yiɗimo walla ko Ndiaye Naybel en banggue fulɓe ɓe haade ko banggue fulɓe wona tuggude altinel Diawo onon on ganduɗa altinel on wonno moɗo Jabba Jolof jakori wiyete Wili Ngara Jolof wonde noon koye dem pendel en Mbaye Paate en Samba Djiba wuuri Louga en ndeysan ɓen gadi birom e nanankagal Jabba Yagal nden ko orchestre ɓe mbaɗatno walla ko kolli tan haaɓe jooɗo ñañoji tan ɓe jogui ñañoji e kolli ɓen nden gondani e kolli ko ala konko Siidi mbimi nden won jogui konko kolli makko mo wonde e mabɓe ɓen jogui ñaño kolli makko kanko Penda Madame en sen kaali ɗum Penda Madame en Penda Madame nde Allah waɗi o waɗi yo troupe kanko Siidi o waddama ɗo e Penda Madame en taw ɓe denta pojom jamma goto ndeysan Penda Madame yantandema e Birom Ndiaye Ndiaye Naybel Fadal Aissata ɓeɗo fof ɓe ndendi jamma goto mbaɗa programme nden ko biyeji ɓe mbaɗatno walla ɓe mbaɗan tan welnere yimɓe ne keɗo biyeji are Robert Dalmas are Midem Kulle ko hol toon Fas are Lamine Gueye Nimsa Dakar nden biye no foti nden biye amen fuɗɗodiri ta troubaji amen ko nogas CFA biye nogas yeehi ha ɓoye wonti 50 ganda ngabba ina ngabba joni programme oɗon mbawi dañde ɗon ujunere temedde 2 walla ujunere temedde 2 ɓuuri million joni ndeysan nden paquet suukar jarata ɗo ko busap ndeysan paquet suukar bec 50 francs jaratno ɗo ndeysan sac maaro nden wona yeeyoɓe ɗum 600 wona yeeyoɓe ɗum 500 ndeysan wadde nden so tawi haali nden koltu kadi serani ala serani nde beeleɗa faññantota saabu minen nden min codanno ɗo nden bagui métre 50 sa ɗorinima paɗɗa ndeysan min foy wonde cukalel kam mi hawri he ɗum ɗo ndeysan wadde Allah jarama kadi a weltanama no fewi rogere nde gadduɗa nde kadi ko rogere wande fayida no fewi Sidy Baylel Caam o meeɗi tan ɗo e Sénégal mo ganduɗa ko président ji eɗen gandi président Senghor rewi ɗo eɗen gandi président Abdou Diouf rewi ɗo ha hande président Macky Sall président Ablaye Wade président Macky Sall hande hol mabɓe mo ganduɗa Sidy Baylel Caam meeɗi wadde goto mabɓe meeɗi wadde Sidy Baylel recevoir bismimo ɗum ala mi yiyani mi tinani mi nanani ngumeram haalanani mi yesaɓe caggalam hay goto e mabɓe minen mbiyatmi ɗo woni ɗo président Sidy ɗo e leydi Sénégal ko Alaji Yero Lam o bonnani Wasa Kodde Mbayla o bonnani Gurel Lamɓe o bonnani welgo ceerno Paate Belnayɗe Mbayla o bonnani Casamance o bonnani ɗo kanko fuɗɗani ɗo Sidy dokkal 1 million wadde junggam on iɗi hokkude Sidy Baylel 1 million ɗo e Dakar omo wuuri o mayani mon ɗo ndeysan Alaji Yero Lam on mbiyatmi baara laaɓa dolokaji laaɓa otoji laaɓa immeuble uji jommaga sinuji kanŋe kalis ndeysan wadde so tawi en gari ɗon tan e wadde moƴƴere en calminat mo ganduɗa kañum Allah ardini galle Piindi TV o on woni Leyla Ndiath omon ɗo dari konkone eɗen gandi guila subaka faade joni omon waɗi hen golle baɗɗe fayde konkoye technicien ji men foof ɗum noon en ɓennata alay saago kadi garten caggal nde mbiɗa on wona président Senghor wona président Abdou Diouf wona Ablaye Wade wona Macky Sall jooɗiɗo hande o ko Yero Lam mata woni député makko woni président makko kanko woni président ngumeram min wi to Mauritanie to noon hay président goto walla hay député goto meeɗa wadde on kadi recevoir Mauritanie ala ministére uji ɗi Mauritanie ɗi de temps dadda Wul Dadda guilata Wul Dadda haqqe 50 e mabɓe goto hen foof rende Sidy bool ñamde mum rende Sidy hirande hirtide mum e ta dadda
hay paale Siidi yeehi noon kono ko programme tan président ara o nawe paale kono tan yaha tan président waɗamo recevoir tuggude wuldata ha ɗo ara mbaɗamo recevoir ministére uji ɗi noon no famɗi hen mo jotodirani wona galle mum wona bureau mum wona e beddo ndeysan wadde ɗum ɗon fof ɗam ɗon gurdam fof Siidi Baylel no wayi wonde gandaɗo ni no wayi wonde ɗo e Mauritanie ni saaha mbiya ko Mauritanie najo saaha mbiya ko Sénégal najo hay président goto mo ganduɗa kadi e ko woni ko omo neɗɗo mo ganduɗa ko handicap eɗen gandi handicap ne ittana e gueɗal e leydi Sénégal kadi hay goto meeɗa widemo ni yo ar wooda ko ardi walla yo ar wooda fodde waɗanimo guila Mamadou Dia noon ha joni eyyi Mamadou Dia kañum mboɗa andi so tawi hawrino e welede Allah hawrino omo yeeɗa Dia Mamadou goto 60 nde ari dondu Dia Mamadou Dia Dia Mamadou Dia nden ko addunomo dondu addunomo dondu komo yeehi toon tourne makko on taw ko ta chef de canton ngaji ndeysan nde Siidi adda yeeso makko Siidi haalanimo kanko Dia Mamadou Siidi ko cukalel kono ngaari ndi no yuli ko Siidi haalanima ko aɗa wawi jogade temedere mana deftere tawa wawi janggude ɗum o wi cukalel pongel ni nguel Allah lowi oɗo hakkille fotade woppirede ni yooɓe gaccu o nawa Siidi Dakar o nawa ɗum e école aji maɗi ko wanne école des arènes so dañi koyɗe kono ɓennini ɗum ma won ko firti janggo e avenir mum e gurdam mum suura hen bandu men nden pinal men no manque ndeysan ewa famille makko yo yahata eyyi ndeysan wadde sinno ko hande o yahanno sinno ko hande ko aranno ndeysan saabu o dañatno hen ko heewi wadde ko noon tigui caggal nde gonɗen ɗo e Saly tawa noon eɗen gandi ko nokku joɗɗo ɓe ganduɗa so tawi aɗa yiiɗi foftade ko wayno Rougui Babel Sall kam hankkadi mbaɗa andi ɗo arata ƴewɗo galle muɗum wadde Ngarwinoowo ha joni aɗa andi eɗen ɗo e hôtel joɗɗo c'est Salim eɗen gandi jiɗɗo foftade fof kam yo arɗo en jiino nokku o wayni wona ni ɓuuɓi ne yooɗi ne weeli ne wawi walede ne wawi waɗede hunde kala dañɗo haaji fof yo arɗo mbaɗa andi ministre uji kam député ji e président ji fof ma garɗo Macky Sall mbaɗa andi saaha fof ko ɗo arata ɗum noon caggal nde jiiɗon e nalankagal mon ɓoytuɗon e Siidi Baylel hol morceau mo Siidi Baylel adi yimde tan teskiɗa oɗo morceau Siidi Baylel waɗi carton weeli ne weeli hol morceau eyyi a jarama seydi Sall so doomi jalti e gaska ko domri wotiri jogui inde adino yaltini ndu wiyete ko domri nana ko heddi fof wiyete ko wondu ari ordinal mo Siidi andira ko ɓaŋŋini ko premier ɓaŋŋini ɗum noon Siidi Baylel Thiam konko tigui arata joni joni o e ɓaŋŋini ɗum noon Siidi Baylel Thiam bisimilla ma e bandiraɓe Piindi TV yeɓoɓe Piindi TV ar Potten e ɓaŋŋini eyyi caggal nde Ngarwinoowo ummi joni joni o eɗen gandi mawɗo Siidi Baylel Thiam kañum tigui hepti jonde nde Ngarwinoowo jooɗino caggal nde o wi en morceau mo iɗi yimde tawa noon eɗen gandi ko morceau kadi baɗɗo fayida morceau mo ganduɗa ko hymne national Siidi Baylel Thiam Siidi Baylel Thiam somi namdimama hymne national ma mo mbawɗa yimde mo gandiɗa yimde o toƴƴana en dande bandiraɓe keeɗo Piindi TV naɓe keeɗo belto eyyi bisimillahi yirudim aramani non yayni halilal biyami baylatan gire leydi jabal gomas kuran ɓe faddini horam gire leydi gonuɗe kaƴe bibi keremon Siidi Baylo dañ Thiam eyyi
Siidi Baylel weltima Piindi TV aljanna Piindi di ar Potten mbimi noddino yimɓe notima wallahi Siidi Baylel weltima oɗo miijo mine mayam abou habsaro ɓeɓe kumba amme noon ko tanum hamme mbaɗi ko umara dolol ko galo sadio mbañi noon ko gorko jomboy nguyi koole nguyi kare kaƴe karte e nammade ko gorko yoole kuwa yooli wonko winomi ko gorko beere ciiɓe wonko winomi Allah mi weltima Seydi Diop mi dañ jam Siidi Baylel ha eyyi wallahi Siidi Baylel weltima rugi sal noon Siidi Baylel weltima rugi Abdourahmani babali yooli tan yooli kuro noon tan yooli buubu tan buubu dewe joli boolo sago Ali Mamoudou wonko winomi ko debbo tiggere jang beeli dankasele jarende ko ɗo ndewnomi ko ƴeydima siré ko Ali Penda Abdoulaye ɗo ndewnomi Allah mi weltima ɓewɗo Penda Samba Salliya dañjo ɓewɗo Kumba Samba Salliya dañjo ɓewɗo Silay Samba Salliya dañjo ɓewɗo Gawlo Samba Salliya dañjo ko kanko winomi ko Siidi Baylel Caam ko bisimillama ɓaari millama ɗo yet Allah mi miijima Siidi Baylel miijima Allah reeni on eyyi Leyla Njaay min mi weltima Leyla Njaay jon Siidi Baylel miijima mboɗo miijo min oɗo miijo mboɗo miijo ñalɗi belnoɗi ɓenni ko oɗon saatu e Kumba Sala Salyel ko debbo calagay gaale gaale yombayre debbo bukke jeejeeri kalluɓe ngesa Farba ko ɗo ndewnomi ko wallami nawma ko haadodel diiri ko Mamadou Samba ko diire damar diiri mala e lamorgo ɗon ne ndewnomi Allah mi miijima Abdoulaye Gise ma boga seede golbere Kumba Njaay ne ga seede oɗon saatu o ko Amadou Sall gorko dolel diiri diire damal diiri mala e lamorgo wallahi Seydi Sall ne ya dañ jam ko kamɓe mbinomi ko Siidi Baylel Caam ko bisimilla ma mbaari billa ma ɗo yete Allah mi weltima Aliou Kanté Siidi Baylel weltima jamma nden doori naaɓe hunare naaɓe bosoyaɓe ndewnomi daara horkojele naaɓe kasam biri naaɓe ko jamma semmediri ceeni gilgolle cammalle ɗon ne ndewnomi Allah ɗamajumi kanda fowdama jaaboli Siidi Baylel eyyi Mamadou Demba Hammadi Maymouna wallahi Siidi Baylel winomi koni gande huuɗe fof ko meeɗita wallahi Siidi Baylel miijima mboɗo miijo ñalɗi belnoɗi ɓenni ko oɗon saatu e aboni Sénégal rokosinaɓe ndewnomi ko ɗon ne guiɗelam ko Mamoudou Ñanel e ƴew makko noon ko Amnata Bokum Njayi nanno ñalel yo ko min mi yejjitta ko Amadou Ali Jiggo won ko winomi ƴeewo makko winomi ko Ummou Ajjel yo ko min mi yejjitta Demba Hawa Deyel ƴeewo makko winomi Kumba Daado Siyel yo e Faati Lengue Dukure oɗon saatu e Yaya Jallel e Gallal Oumar Paté Salyel yo e Mamadou Baliya Sissoko na woɗɗeyam Jibimbo na woɗɗeyam Bannu Hamidou Mboyel Demba Baylo Siyel yo e kaɓe Huudu Sokoma o Kaame Abdoulaye Gise Aboumi Sin Ba Saydou Ba na woɗɗeyam noon ne tawnomi wondey Samba Takko Siyel yo korko o gay jang yoolimoɓe noon ne tawnomi Amadou Lamel e Salihu Lamel kaɓe koli janka worɓe Madina Sare Jacankoɓe bortu Guesel Jaaja Hamadelle guiɗo Allah worɓe jeeke nguura ekti jeeke nguurali ɗon ne ndewnomi Allah mi miijima nda simi jawtumi
abonine Azores minne boromijo tokko Marcel Samba gane boromijo torodam mbimi yolima e Samba camilyo Samba angadon kasumna yolima ko gorko dartoyi Abdallah won ko winomi ko Abdallah jeeri ko kaɓe dartonaɓe e Abdallah waalo alama wekim mariñe na hima bari buram janno tawe calo bacca nayi ko marajam nayi yandima barika yobura an jama hottahe alama barika o muccana yaw hella mawɗo sosoɓe hello mawɗo sosoɓe ko noon tigui Sidy Baylel Thiam Allah jarama a jarama kadi Piindi TV kala weltanimama mbaɗa andi ɗo so Daouda Dia heeɗima ɗo eɗen gandi kañum woni premier questeur assemblée nationale ɗum noon mbaɗa andi en noddanmo ɗo kadi o daara hen kadi Sidy Baylel no fewi kadi o yetto Sidy Baylel no fewi eɗen gandi kadi Harouna Moussa Dia kañum ne yejjittaki ɗo eɗen gandi ɓen fof ko gaari Boseya ɗum noon mbaɗa andi so tawi kadi ɓe jii Sidy Baylel Thiam haɓe belto no fewi ɗum noon Sidy Baylel Thiam eɗen gandi on woni premier morceau makko deuxiéme morceau makko ko hen tigui jiɗɗen faade joni o so Allah lamɗo jaaɓi Piindi TV taw noon ko émission men ar Potten e Piindi TV. caggal eɗen gandi kolli belɗi ɗi nde koɗi ha kolli ɗi beeli ha Sidy Baylel Thiam yimi ɗo jimol badgol fayde kadi jimol ngol enen fof en pini kadi en beltima hen no fewi eɗen gandi eɗen ɗo e Salim eɗen ɗo kadi ko hôtel baɗɗo fayde joɗɗo eɗen gandi ne yaade ɗiɗo wutteji ne yaade foof kala fof garɗo kadi ne yiito hen hoore mum no fewi eɗen gandi joni o kadi eɗen gandi Ngarwinoowo nanɗo jooɗi kadi ne huccodiri e men Ngarwinoowo caggal nde Sidy Baylel Thiam yimi morceau mum baɗɗo fayde belɗo eɗen gandi Sidy Baylel Thiam ɓooyi weltinde bandiraɓe fulɓe kala wasata tawa holɓe ganduɗa meɗɓe kadi waɗandemo ñalande nde ganduɗa ko ñalande wande fayida kadi Sidy Baylel Thiam hol kadi a haali joni nalankoɓe ɓe jokkodirno nalankoɓe mawɓe eɗen gandi kadi nalankoɓe tokosɓe nanɗo ɓe ganduɗa kala saaha Sidy Baylel Thiam ne foti jokkodirde e mabɓe eɗen gandi kadi leñol ngol kala saaha ne foti jokkodirde e Sidy Baylel Thiam eɗen gandi leñol ngol jomum noon woppude kadi ha jomum wirno ne waɗe mémorial uji ne waɗane inɗe ga ne wiye ɗo Sidy Baylel ko sehilam wonno Sidy Baylel mbaɗa anduno ɗum waɗande ɗum fodde ɗum ɓuuri yodde kono noon wasata kadi ɓe ganduɗa waɗani fodde kono wasata kadi waɗɓe fodde Ngarwinoowo. a jarama Hajjarugi kadi haalama waɗani accident saka waɗe kossa andi haala ne waɗa accident haala ɓuuri bonde accident oto ko kalɗa ko gonga Sidy kañum gacce mum giwi hakkude mum ɓiɓɓe fulɓe ndeysan so gacce goodi kay heedi hakkude ɓiɓɓe fulɓe ɓe e Sidy kono Sidy kay gacce giwi mum kala ɗo fonno yettinde pulaagu bange ko Allah waɗe makko o yettini ɗon pulaagu ndeysan kadi mo foti wallede hayso wona ko woni nalanke ko par ce que sabu no Allah waɗimo ni no jiɗɗa wallire mboɗa andi kay wallatamo ko bandi ko en joom hunde en ɓe neɗɗo yooɗata koye bandu men gonga so neɗɗo wi yiɗa jiidede a haɓaka jingueɗa sa haɓama jingama tan sa fini a yiidoto banden ndeysan hay goto fotani wallude Sidy kadi minen ɗum yooɗa min weela Allah e nabi sallllahu taala alayhi wa sallam sona ɓiɓɓe fulɓe joguiɓe hunde ɓe ndeysan keddiɗo no e waɗandema kono ko fijo weeli noote saabu ma jiiɗa ɗemgal a jiiɗa leñol so waɗanima hunde ko arsigi ma ari kono ɓuuri yodde koɓe jiiɗa ɗemgal ɓe alhamdulillahi hande ɓiɓɓe fulɓe ne jogui ay nde min gari ɗo ñanden adi waɗandema fodde ko Oumar Demba Guuro Kosiye Macky Sall to jeeya
mbaɗani kaw jeeya ko Mbolo Birane. Mbolo Birane wuro ñawali en. O totti ko annabi nalankoɓe fulɓe o Elhas Baba Mal. Baba Baydi Mal. E miñam Oumar Wadde e Aliou Kanté o. On délégation kanko Oumar Demba Guuro fayida. ɗo tawɗamin gelle jaadiga men o ɗon ɓe gaddani Siidi temedere ujunere e a sotti ɗiɗi jasinaire ɓe mbi ko Oumar Demba Ba toddi Siidi ko noon ne Bara laaɓa tande laaɓa dolokaji laaɓa otoji Ndeysan. tafo hakkude kawɗe e kawaji ɗum noon an ko firti ɗum an tafata ko hakkude valan Wadde ko seede e koseede e hol goɗɗum rewi hen ko Racine ɓi Mamoudou Talla o joom wuuro Sinji Bamambi o Racine Talla directeur RTS walla RTS hokkima kanko Siidi 800 000 onon ke on goto amen fof totti ɗum a sotti jasinaire mo metere ɗum jarata ujunaji ɗiɗi e temedde To kalis joyyi o o noti ha To yoni kalis o o waɗe amen kalis o nene posuji kon walla o gasi moƴƴo ɓi Mamoudou Talla o waɗi ɗum kono o bonnani kadi guiride Samba Binta Aissa Maram toroɗo caɓe jillo mbona kota nelatantaki ɗum ko suudu yummakko wimo noon ko hayme dat wimo noon ko Murtagal Gara wimo noon ko ñaabina wimo noon ko Mbaañ Cile leydi Hammadi Kulo holi on o woni Racine Racine Talla yummakko ko toon jeeya ndeysan kadi ko Elimane Halwar kanko Racine Talla banggue yummakko so naɗi wiyama ko Caam on wiyata ko mbeɗa jeeya ko Halwar saabu on woni Elimane Halwar yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wona mbiyata Yumum Sawi Kumar ko Caam Halwar kalami koye télé ceerno Madari nan keeɗi ceerno Basiré nan keeɗi Yumum Sawi Kumar wona Caam yettere Adama Aïssa wona Caam Piindi TV yeɓete de haal ko labmade Adama Aïssa yo Allah yafon kam e bamum Sawi Kumar ko ɓiɓɓe baba ndeysan Demba Samba e Moutar Samba Adama Aïssa yettete ko Taal Taal eyyi en mbimo Taal ko dewol makko kanko Adama Aïssa woni Caam Halwar kono Caam. bamma kay ko Taal ndeysan kanko Racine Talla ko Elimane Halwar banggue yummakko ko joom wuuro Halwar ko joom wuuro Sinji Bambi banggue bammakko wadde so tawi mi nani kalta ko Ngarwinoowo on jiino Baba Mal Elhaji Baba Baydi Mal nde annabi nalankoɓe fulɓe o min jii kanko no waɗi o waɗi fodde walla on de ko bandam gorko o waɗi fodde walla gila hanke Baba tawi wona joni Baba Mal nane Mamadou Sammayram o waɗani ɗo Siidi cassette kanko Elhas Baba Mal kanko woni annabi nalankoɓe fulɓe kanko yettini nalankoɓe fulɓe to parano yettade ha aduna mbiɗa wannimo cassette o waɗi o waɗani Siidi cassette cassette o yalte o wi kala ko daña cassette e ko arsigi Siidi ndeysan cassette o sodama o fawi hen 1 million min e Boubou Diallo o e Siidi Baylel kanko Elhas Baba Mal yallah yurmo Mbasu Ñang koye jungomo rewni ndeysan yallah yurmomo yaafo baba ko arsigi amen kono en jejjitta noon pullo perɗo lawol o holon pullo Harouna Moussa Dia pullo bawe Boubou egga masaraji hono masaraji jaareni jikke joro meselle tamme mbaɗa guddi hammadi fof hammadi pullo ɓuuri ndeysan on woni bandu Daouda Dia moƴƴo ban Daouda min gandumi galle ba makko ko 75 mille Siidi nden wona hande de wadde on jippima galle mabɓe booseyaɓe kalami koye télé nalangue premiére fijje nder booseyaɓe ko minen emin jippi Saydou Adama Boubou Moussa haadirata jingue tan aljanna jingue e Malick jingue mo nawno on ko toon denɗi ɗum Saydou Adama mo nawno on toon programme walla on addimi jaano ko jippimi ko denɗi konko haarno wiye Saydou Adama Boubou Moussa sankima ndeysan yallah tanum woni waliyu baɗanteɗo jiyare weeru booseyaɓe o on yummum jeeya ko galle mabɓe kanko Harouna Moussa Harouna noon o naadi koye dundu wondu baroɗe cukkuɗe heewndu baroɗe ladde ndeysan o lowi dundu ndu o ekkini dawaɗe ladde ɗi woni baro tak ɗe o duppi ñakkede ɗe giwi hen o fitti o waɗi ɗum o waɗi tame o seeɓi ha ɗaati o holli fulɓe e julɓe fof yo goɗɗo lawol kamen fof kiso sa ƴeewi usine aji makko gonɗi Burkina ɗi omo waɗi embauché ko ujunaji tati neɗɗo ala hen fof Sénégal najo walla Mauritanie najo fof ko original Burkina Faso mi haalani journalier ɗum ko Allah yoɓatama ɗum goto fof ko joom famille ndeysan
wadde ko noon tigui ɗon tigui calminten gongol lawol gongol Harouna Moussa Dia saabu eɗen gandi ko waɗi addi haali wona ko mbaɗɗon siftorde Harouna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia ko siftorde waɗanɓe on ñalade ha addori Harouna Moussa Dia e Daouda Dia ɗum noon Ngarwinoowo Allah jarama a jarama caggal ɗum ɗon eɗen gandi onon kon nalankoɓe sukaɓe joni ɓe jiiɗon ɓe jimɗi mabɓe joni ɗi e onon jimɗi mon ɗi jimanno ɗon ɗi holko ɓuuri hen welde min kam jimɗi sukaɓe joni ɗi ɓuuri kam welde jimɗi mon ɗi jimaton ɗi jimɗi sukaɓe ɓi jimɗi machallah jimɗi belɗi saabu ne waɗi musique ne waɗi foof onon noon ko kolli tan mbaɗi ala goɗɗum weltanimama seydi Dia neɗɗo ko yiiɗi wawi ɗum ndeysan holko woni ɗum Allah tagui ujunaje temedere e ujunaje nogasina e nabi saabu Mouhamadou boun Abdoullahi boun Abdoul Moutalib o tagel ɗum o waɗi mursalina temetere o sappo e tati annabi ɓen gon nelaɓe saabu guirgol makko e rasoul sallah sallam Allah waɗani hoore mum inde capanɗe jeenayyi e jeenayyi inde ko waɗanno Allah temedere inde ko o wiɗo Mouhamadou Dial Jalali o waɗani Mouhamadou boun Abdoullahi boun Abdoul Moutalib temedde ɗiɗi e goho inde o waɗi ɗum ko sa ɓurni ko gilli makko yiɗi rasoul sallah sallam ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum ndeysan ko nalankoɓe sukaɓe mbaɗata ko ine weeli min hoko tagui ɗum ɓe jimata koye ɗemgal mabɓe ko ɗemɗe ñamodirta ala mabɓe meɗɗo wujjude jimɗi bon eyyi so tawi aɗa mala so tawi a waɗi ko moƴƴi tan walla ala tan walla ala meɗɗo wujjude jimɗi mon tan joɗɗon tan nanɗon ngol ɗo jimon mbiɗon ɗum ko Sidy Baylel ɗum ko nanan koye mbaddata ɗum wadde ɓe gujji jimɗi mon nanan koye mbaddata ɗum wadde eɗen mbawi arde deuxiéme morceau Sidy Baylel Caam Allah jarama a jarama Ngarwinoowo Allah jarama ɗumen bisimilla ɗum ɗon Sidy Baylel bisimilla ma e Piindi TV bisimilla ma ɗum noon caggal nde Ngarwinoowo kadi ummi joni o eɗen gandi mawɗo Sidy Baylel Caam tigui o jooɗima kadi omo huccodiri e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV mbaɗa andi hande moon jebɗo ko weɗɗa ko yooɗi ɗum noon mawɗo Sidy Baylel Caam ɗum noon bisimilla ma e morceau ma ɗimmo دلي دلم هكر دلي ولا رسم رسال نقطة روجة كل دين كان دوبي غبامي وشوي تبي رايو بدا وكودم فجتين الليلاني يلا دم بس يلا رينام بس كجوكال جو سبدا بودا بودي تونغي غوي تونغي بلي كوماريا بودم بجوداكي وبدل يو دم بكاو مايرم دلم هارون موسى جانا ودم سيدي جايل تورو كوركو بوسا يا بنا ودم داود موسى ما ودم سيدي جايل تورو boso ya bena godem Haruna Musa jana godem jamma boso ya bena jillibi Husaini choy kay ko menyugam bawdi jayal ko kidelam dalliya dellam hikara dalli mullero say ko Umar jana godem say ko Mamudu lawel na godem Seydi Jayal Turo Korko Fondena Nango Delia Delam Babala Wama Dembe Nai Modebo Dembe Punebe Dembe Uro Samba Baru Babala Wafini Juli Ko Jula di Sagin Kabe Ko Sagin Kabe Yawdan Yaroida Ko Kasam Tane Kasaka Boyma Fadiyan wa bawri na takabe hunde tayu mum nasibani
Padi yawa bawdi na ta gosi Konde ta yu mum na soran Baba wa fini Juli julani ya jogoy Wano dulum na wayo dudi Hakure dembe fonebe Bida wata tebir no tadi Golla ge ore una jeri Chawara ton kem ko sokina je Komi jegal ko ni kam Ko wana galbe ko balere Ko chalal ndu lojina fema Ko wana ndu lokoradi Siri baylal chaboyam Yalla nu tam du jey babam Walla didi ko nabi mai Honu ngon buro wadani Ara done chamalle Wata bil basinjare ɗon ko donde cammalle ɗon ko wuro Siidi Baylel Caam mbaɗenndi ɗo noon ɗi Mody Mbodjo Aissata Mody Mbodjo en calminima toon to Belgique ɗum noon Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama kadi mbaɗandi inchallah rabbi mon jeeɓoy kadi tawa noon ko deuxiéme phase o inchallah enen Siidi Baylel so Allah lamɗo jaaɓi kono noon haade men sertoyde e makko numéro téléphone makko ma waɗe hen kala foof jiɗɗo jokkodirde e Siidi Baylel Caam wiyata Siidi Baylel Caam yiyani ɗum walla koko majjiri kam mbaɗe feere jokkodiron Siidi Baylel Caam mbaɗa noon ɗum foddeji kadi taw ko foddeji baɗɗi fayida ko ɓuuri yawde yaccade ko ɗum tigui Piindi TV wi on kadi Piindi TV nen caggal moɗon caggal Allah e nelaɗo mum e caggal moɗon e caggal nalankoɓe fotɓe dani eɗen gandi kadi on jii nokkuji joɗɗi machallah ɗum noon Piindi TV keñoɗe garon joni joni kadi kala fof joguiɗo ko ganduɗa kono yiiɗi ɓanginede kono yiiɗi yarnede yeeso yo wat feere jokkodira e Leyla Ndiaye en e Baba Kopporeje Hammad Thiam wadde bisimilla moɗon e deuxiéme partie inchallah rabbi